Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hare ko musiddo modon wawdo on Abdoulaye Yero Balde. Jeyaɗo Fouta Diallo daña fanta bumaya ɗum koye telmele wano ɗe kumpiteɗen ngal pulal woni ko koɗi on ɗo hande kadi fi humputugol non ko fewndi adunan e ɗen ngal pulal e o leranoge ene sakkitiɗo ɗo ɓeri komi humpiti kom. Haray ɗon hewra, eɗon weltana, eɗon jarna kadi. Mawɓe meɗen ɓen en salminiɓe. Haray no andi ɗo ɗum noga e septembre hitande guluuji ɗiɗi e noga e nayi. Haray kadi ko sappo e jeɗɗi paran hitande wulure e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeego. Haray troisiéme e mana 15h01 kañero malere nayol ko ɗo feƴƴiri ɗo mintaji capanɗe tati e tati. Haray diineɓe ɗon kadi mana 7h01 kikiɗe feƴƴiri senna den minti capantati e tati. Senna den ko yo sous-préfecture bulliwel woni ko jeeya, sous-préfecture bulliwel on koye mamum jeeya. Ina jeeya ɗon o colonel joomu siɗɗo meɗen inneteɗo Cenno Boori Sow senna senna Sow. Cenno Boori Sow senna senna Sow ko mamum bulliwel ɗo woni ko o daña kañeteɗon senna den ko ɗum woni ko o mawni. Haray koko nakiri kosa woni ko ɓe tabiti ko ɓeyɗo noon kadi woni ko chargé sécurité on hellaka coordination haali pulal. Haray en salminiɓe, en salminiɓe gure maɓɓe nden. Haray yeheki tan abono ɗon ka YouTube wan wori noon. Haray o winda e Balde Info abonagol ngol ko nde wotere, abonagol no firi humagol ka YouTube bindol no ka ñamo ɗon no windi ɗon subscribe memo ngol ɗon fiyon abono tali hun kun sengo dow ɗon memo kun ɗon ngo ciñalan kumpita ɗen on wawi heɗade ko feɗɗi kon e ko fewndi kon lutta ko arata kon. Onon ɓe wonɓe windude kadi ka YouTube bo mandina holla no weltorɗe kumpita no yiɗi. Kala ko winduɗon mi janggay, kala ko miɓi feere muɗum kadi mi jaboto. Onon kadi ɓe wonɓe ɓantude hondu si tawi kumpita ɗen weli on enei ɗon wakkila on yejjitaka hiɗon jarna. Haray noon ɗon wawi yaade kadi ka facebook ton ko Abdoulaye Yero Balde woni ko windoton foton wonɗu ka YouTube on ko on ɗon kadi woni ka facebook ɗon kadi on wawaydan yi'ude. Haray mi hatamen joni ko hekkiɗo kon ko yewtere kumpita ɗen fuɗɗoren amérique ɗo woni wowɗe worde noon. Haray kumpita ɗen en fuɗɗore amérique ɗo ɗum len yahi ko yewtere ɗiwoteɗi satiɗi ɗo ñande joyi novembre e nde hitande nde wonɗen ɗo hakkunde Kamala Harris e Donald Trump. Haray campagne on hiɓe jokki ɗiyetaji feɗɗiñoji ɗo kala wotanteɗo hiɓe jokki yawgol e majji ɓe yaha bimbi ɓe yaha kikiɗe ɓe yaha jemma ɓe yaha ñalorma. Haray noon ko yente kon sondage no holli de hiɓe suñodiri hiɓe ɓattodiri hiɓe hiɓɓodiri fewto ɗo ino wawi wasi guerto unama hunde ko laaɓi ala mako sendodirta ala wigo ko oɗo gañato mako oɗo ɗum ala taw hiɓe suñodiri moƴƴi hakkude maɓɓe. Haray Kamala Harris imo feƴƴinnomo toɓɓe buy kono ñande wono ɗoytade no jippade ko woni hakkude maɓɓe kon hino ɗoytade konboye maɓɓe gañoy to. Haray ɗen sabbi wano Donald Trump ɗon andi heccan ko anu newyol ko kamen wonɗo ala ko yewtade ɓe hoɓɓe tentini ɓe seppuɓe naati o wi buy e maɓɓe ko ɓe hakkille muɗum sotti iwi kawi ton maɓiɓe ka leydi ɗo woɓɓe ko ñamoɓe o drog woɓɓe ko warɓe yimɓe woɓɓe ko sokaɓe yalte ɗi kasoji woɓɓe ko ayɓe amérique ɗo woɓɓe ko yiɓɓe amérique woni ko naati. O wi noon kanko Donald Trump woso ari gañagol ɗiwoteji satiɗi ɗo o laɓɓinayi amérique. Miɗon andi ko yata million nogay e goo yimɓe
uoni ko se pinati do ko dun sa mere ko o veloji e motoji du di ka me wondo wan afrik hari dun no konte e ta ka me wondo ada be mo si me den heude do ko no fon do veloji din e motoji din hino du di ni yol ko ka me wondo bu do toje den dun non wona ne yol ko do no ke lioga kala ka mu don hari ko ni di du di e le di ma pendin do Seguiron en continué con la historia de Hondo. Y fui a Holanda, fue un hito. Hala yo Biden. Y Mohambi de Holanda y Krengon. Nyande no gay y llego. Dulo en Duonde no. Lando y Krengon, ahora yo iré con yo Biden. Tora gol balle. Con la historia. Y coco fue un día que Hala non de vide Joe Biden no gaje con duro. Oye de que de Kamala Harris. Oye de Donald Trump. Fala bela magol ben dolido. Payo anda combo y mapo ni kugaño y to. Diwo te di satidi. Seguido. En alta y coyote de o secrete. Halfina be ayno gol. Bel tapo belamo. Hala de mi yo chico mano Donald Trump. Bebe di secrete on taco maco. Hala non. Gollo beton bui, bebi ko be betefa, be yunno be anda ko honno woni, hibe aini trompu ko hammi wo himo wo pede. Be nyo me ka sekirte ben, yo ka ma pede hibe satte neji, e di lere di wonde ate do, betefa ibe. Sengi widom, en ate yo alimentation Joe Biden, be inni dey wo Iran, yo liki afer wo teji ding Amerika do, fa alama jeebude peji din jillindira woteji din ko woni do ko wonta lay danon watte bale sugu ko disi wanno do kon hakkunde Donald Trump e Hillary Clinton wo Iran nati e ngal kadi e woteji din kama be do be jibi peji bu tentini ko hikki tori kon e Donald Trump hala be inata FBI o wala ton kibe dalba padoybe be fuddi ke tefude anda ko honno Iran wawiri naatde nder ga jibinira ɗi machine je ɗi woteji satiɗi ko woni dow kon watta ley Iran no yeddi kono Amérique ɗo ɓenni wo seedeji ɗin fof yimɓe jogiti haɗa kumpita ɗen hen laamade kon en ɗaɓɓa e dorde waɗo mi addama joni ko kiɗo kon toujours hellaka meɗen haɗay noon adoen adde kumpitɗen hellala guine mi andintinayi on ko yon ɓantu honndu si tawi tun kumpita ɗen weli on ɓante honndu ɗum hollahi ɗon yiɗi haɗa kumpita ɗen ɓe ngarta e majje fuɗɗore dagina ɗo ɗum ne yaayi ka kuloddu piwi iɗo ngandi oɗo ko militaire jo ko colonel jo fewndu ɗo kalarme dagine o laamu duno e lansana konte o laamo di e capitaine dadis o laamo di alpha conde si ɓeeɗo adi nangimo fii ko ko yowtore ko feɗɗino kay tad ñande no ga e jeetati septembre kande ko luutiɗi e jeenayi fewndo dadis laamino fewndo opposition guiɗen on nodduno manifestation ka nder stade ton iɗo ngandi ko ɓe sappo e go wonno ko tuumida kuloddu piwi oɗo no tawda e maɓɓe ko ɗo wonno ko commando ɓe anno yaltini ka kaso kanko e cegoro e gomu e dadis kanko piwi o yiltanoki ka kaso haray gomu cegoro e capitaine dadis ɓeɗo yiltino sirete kanko piwi o kontini selon ko inni kon o yahi ka foore iɗo ngandi biyanki mo konakiri koya a 50 kilometre de konakiri ko ɗon woni ko adda taw ɓay o nangama liberia haɗay kanko kuloddu piwi ɓe landinomo hanki ene ko wayno an doga arta ka kaso ɓay on yalti ɓay ɗimmoɓe ma ɓen arti ka kaso kuloddu piwi inni wo nasago makko o yaltino ka kaso ko yaltinaɗo wo dogiɓe aalaji kadi armiɓe tato ƴettunomo konakiri ɗon ɓay o yalti ka kaso dogini o dartoyade wo foore ɗon andi ko foore ton woni ko jeeya wonde hewti ton
o wonno balde tati o lumbiti Liberia ko ton woni ko nanga o artira lagine on non himo ile Congo jitison lagine himo dofti kala ko tawa ko dum foddi himo e bawo dum kanko ko loddo piwi o woni neddo yondinido idon andi ko be nyaawi do be ko danimo kanko ko soketedo ha o maya bay o dogi so dogano dubi kaso din duito tono kono bay ko ntama e dogu be be wino kanko so nangama ko so ke ha o maya ko dum wonno ko ko dan haray non wona kanko dum wonno ko nanga walluno do mo o hebi kawloza fore walli mo hebi no dogira ya Liberia walluno do wona wura ko na kriya ka fore on don kadi wala ma jungo ko kanko on don woni ko nangida ko kanko on don woni ko jogoda hala non awo kabe kula do piwi be wo be weltani ke gwer man lagi no be weltani ke sen mamma di dumbuya ko on wadi wo nangama o letaka o tampinaka o piyaka o ganyaka hunde wadalimo himo jogita kadi jogo bonde ko woni tum kanko piwi he bi naunare si mi fa yali ko ngal makko nangal on yino ngal ti fori ngal buuti o nauni banu nun lanni be bi kadi mo wondi o nono sukkar o jabet ara banu makko dum dum muti ke duita gol ara mo kakaso ko hande ma ko jango itete ko ya wadda sirete ara no habba ara no mins la jitis lagi no wo be weltani ke gwen man Liberia bay ko be do wai wadde mo ton jungo bawo lebbi sappo nde o dogi sengi wi don en artai kamin sa fe tanje lagi no lamina don hen la ka hu wonire adna yan ko ji hakkunde lagi ne ka yaati hara yo wadi hito himo padi fe on do o inni kanko sanda ku yaate wodi woteji saatiidi wotangol be deputebe wotangol be merbe wotangol o chef de quartier wotangol president de la republique wodun don fo wadai e de hitande saati ne 2025 woteji ko wotete kon fo 2025 in don dilata to hala 2024 do ko ko inete referendum wotugol wuy uno o sadia keso wodo de tambul lanude o do kadi wotete o inni kadi wobe wadi commission modo bere ki pore resantu go yimbe ben anda ko hombe woni do awoto de lagine ko hombe woni do aka woto de lagine ko hombe woni ko mai ko hombe woni ko wuri ko hombe woni ko nawi ko hombe woni ko nawi yali ka fiche electoral bay ko dum don wotete wo dum don kadi o fodi gine be ben fiche electoral labu de po heboto tawasi wotama yeddo nyal watande to sengwi don en ada ko docteur Ibrahima Sori Diallo docteur Ibrahima Sori Diallo o do ko opposanjo o do o wadi hito bawo de ministre affaires étrangères lagi non woli pari ko radio france wonno ko woli kon docteur Ibrahima Sori Diallo holli wo dun do na golle ministre affaires étrangères on goyotu gol dun do wo ko hanuno guen man lagi non wada communiquer fe ine ka radio e ka tele on sa no ministre administration du territoire halfina don ko yotere fi di partiji on don kadi wada hito wodun do na golle wada hito on goy ko dun andon tawo lagi ne mo be ko fala wo ko woni wadde e kadi kanko docteur Ibrahima Sori Diallo o holaki ministre on ko yoti gon ko ko wa wata wonde wo hebi dubi tati bi o se ne de do ari kalamu hunde be wadali ko yotere fi o transition konno be innirta e di le bilutudi do ko do wadde kon fo watte kanko dei o wiara mo biya choyi ay be nay bundo ko hedi do sengi wi don en arta ka Hamidou Bari Hamidou Bari o do kadi ko opposanjo o wadi hito o inni dei o senerde be ala annuye be ala faale wotte gol en gulamu be ba organisugo woteji sakko be mogo do jodo woko be fodno kon fo jo septembre itande guluji de nogay go wai huni ala ko be honni ara dei kanko Hamidou Bari ko dun do woni ko holli sengi wi don en arte ka sedao ara de delegation sedao
no habba lagine gibino gaidi di ndudo hano gaje di mayru ndatugo kon feondi ko yotre fe otanji chonka meden lagine beninom yala yadde sariade ko yala yadde boje wi go lagine waya dun do ma watta dun do ko be arta ko jewta gol ndara mani na kon feondi ton ara nengo position gine ngon be wi de ngal o delegation do si be ari wo ko be yi de be la ko position wo bi be fu ya de lagine dubi tati joni kala ne se da on addi nelal wo ko lam gun tum be yidata dun don non wona non be yida e lami be wo ko ne be do ay de kade da o be lamu hande ko be do hino gasa jango har ko be go wonti ka dullere ala de opposition gi nengon ko dun do won ko holli ko ay non ma wata non ala din sabbi sen wi don en ataka RPG hidon andi goddo no tumida e faale go rekitugo yimbe ara ataka gwen man lagi non itta be laami be watta wobbe wo ko olando kiddo alfa konde woni ko imminimo ibe namo Ibrahima Khalil Sherif sitay mi fajali wo alfa konde ko guluji temde japan joy dola woni ko yobimo hala RPG parti alfa konde on be yeddi dum hande woosi guluji temde japan joy dola hinwa itde laamu en leydi si ɗum no waawi yoɓude mesne ko itta laamu en leydi wo ko propagande wona ɗum ɗo wumaaki ay nokku alpha konde addata mesne lagine leydi ka o laami mandaji ɗiɗi wo ko toodugol mo tuuninanmo bonnende makko bonnende parti on wonɓe wolde ɗum ɗo ɓen woni ko wolani haray non hino woodi ɗo ko fe'inten taho ɗulle ko fii ɓe musidɓe meɗen yeeyoɓe ñaameteeje amérique kamen woni ɗo hiɓe makewi tasfir bari jeyaɓe pita petrel yenge harawita tasfir bari hiɓe jogii butikaji kamen woni ɗo ka ñaameteeji yeeyete hiɓe jogii goɗɗo jérôme hiɓe jogii goɗɗo websa avenu on faala ñaameteeji kesi ɗi ɓooyaali waalaade piriiji moƴƴi gollooɓe nunnduɓe service moƴƴo yahe ɗi butikaaji ɓeeɗo gollooɓe ton ɓen ko yimɓe nunnduɓe yimɓe kelduɓe annduɓe golle maɓɓe ɗen kadi piriiji maɓɓe ɗin kadi ko piriiji moƴƴuɗi ko piriiji faamotooɗi haya non himɓe yeya ton maaro hikonne best rice ko ɗo ko tawa koye maaroji ɓurɗi welde ɗin best rice himɓe yeya kadi o nebbanture ɗan ɓennata alibarka bidonji jani e tosooki nebbanɗan alda e cholestrol nebbanɗan nanginta nawɗa haɗa noonna ɗum ɗo ɗum ɓe yeyay o liƴƴi ɓe yeyay gerto ɓe yeyay teewu ɓe yeyay maaro ɓe yeyay nebban ɓe yeyay ɓira piriiji maɓɓe ɗin fof kadi ko piriiji moƴƴuɗi kala ko iwrata afrique adde amérique ɗo ko yowtori e ñaamete soen yahi ka maɓɓe on heɓay hara jérôme numéro maɓɓe on ko 1770 e jérôme avenu ko ɗum woni adresse on téléphone on ko 718-466-4501 78-466-45-01 adresse on ko 1770 en jérôme haray wonɗo websa on ko 1104 en websa avenu téléphone maɓɓe on ɗon ko 347-963-4317 noddoɓe kisan waɗon commande ji monɗin haray ñaameteeji ɗin no woodi piriiji ɗin no moƴƴi yeeyoɓeɓen ko nunnduɓe ko feewɓe ko anndiraaɓe kadi waɗgol golle moƴƴe haray noddoɓe kisan son noddi ɓe ƴettaadi accanon ɓe message haray meadamu joni ko kiɗo kon ko yowtori e ɗe kumpite seng wi ɗon en continue mayinka général Amara Camara eɗon anndi ko ɗo won secrétaire général on ka présidence haray o wanno hannde koyntee kon conférence de presse kanko e monsieur Ousmane Diawal
Veo tu no coludi. Canco se nada mara camara, colo y que se nada mamá de dumbuya. O volo no fibon gol se nada mamá de dumbuya candida. E divo te di satini. O ni canco se nada mara camara. Uo si ta vizena dumbuya wana gine yenjo. Con un vigo lodo wana candida o do wanta candida. Uo se nada mamá de dumbuya. Con libro como lo poisson dan lo. Y me voy a decir, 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 y Ureng ni kanko so landama hara mo wakili sena mama di dumbuya yaldu go wana kandida e di wote di sati di hara dei kanko sena amara kamara kolun do won ko holli sengi bidom en yai ka o tolu tu fidel castro ka benna ta don heri makono hara heri makono ko fure gorgo mo dubi chapande jego Woni ko iya kawali ka to don kalawo anda kanon ta ko honno o mai ko warado o naunu ko hon dum wadi anda ka kono be wi wo no tefede dum do gadi ko to rut fidel kaitro ka benta don her ma kono woni ko wadi sengi wi don en artai lambanji ka benta don ko baya Kala ino ala jasi mi warana odong, enebe wite foje den hino joki. Joma tenien joma sariya in kameden lagi neton, wote foje den dey, hibe joki nun. Begera yahabe, ahabe heba kolabi, bengure neng, kuyo behabito. Sengi widong, en aray kalung. Aray kalung, ko polisi on woni ko nangi, wujobe moto tato woko benjowo worbe nayo e suddido goto kono ko worbe tato en woni ko benangi taw bedo be nyallay danade be wala bonnugo ibe joggi alaaji wadi di bonneji din fow golle mabbe den jemma ko jattugol di motoji ibe joggi wure ngoto kabe tomba kala moto ndube jatti ale tato mabbe woni ko hollande Ido be lutuba ben gorko goto e debbo ben don wona dabbitede aray non be wi be geray no yimbe ben e ko be mari kon dadi da kame den ton sengi wi don en ata ka for to vive yo ngando for to vive mi yew tion parti potigi non derton sendika non derton be ka societe civil non derton Hara dei be noddi ti muntal do America do New York kame wondo ka yeso Nations Unies ido ngandi lagi ni adda delegation ino gasa wuren ko premier minister lagi no mese bauri e delegation won ko habba New York do fio assembly general do adwa de Nations Unies ino gasa ko mese bauri dum bu ya imita hara non be inni kame forto vivon be wadai muntal do manifestation be jogo pankatje ka yeso Nations Unies Be holla de ko ne fe lagine kon be weltora o nangol be yimbe o wargol wobbe o mutingol wobbe ganya wobbe jatta jole wobbe wobbe weltora dum dum e kadi be milite be adiji ko be wino kon ko be honnadi arati pude dum e wi dei be organize manifestation kana son dinido e ne balde wonde adro sengi wi dum en atay ka FNDC Hara de ka FNDC ha joni fonike mange biloba humpita ka sibe wuri sibe mai ibe kanda ledi ma be yaltino konto be dogita sitawi be wuri goddo anda bengureji mabbe din hala ne wonde goddo e mapunde e ande lanni kadi lamgu walli ta ko be humpito konto be dogita la sengi bidon en yaa labe Harai omo sitto meden mo labe inete de jenne burayma jallo
Mojogi puti ki kanyami te diete. O maro. Mira. Nebban. Farin. Basalle. Eko waita tano. Hara eko puti ki mako ka komin irbendon. Pe bandi be woni ko ari ataki. Pe jetti don ko buri valer milyon no gai e jene frangine. E maro e nebban e farin ko kontatako. Konun chenu burai majalle holli labedon. Ko anga security on duri kama pedon e tori ke lamungun wali ta gol tambito fi security ne bra tentini kasa andiando kama se kama pela beton sengwi don e ya e tuge e o su prefetir kura tongo hara ko ndian dan woni ko faniti fetti yani wali don kolte sappo nai Dia nak mohon kau yang nekol tu siapa nai? Indong foko dong mohon kau hendi. Dundo, kau tuge. Eo su prefetir, kura tonggo mohon kau aji. Harai kumpit nem. Hella lagi nem. Endap pay daur doa do. Mea tay menjo ni kau kilo kong. E kumpit nem. Hella Afriko. Harai kumpit nem. Hell Afriko en futre mari Bamako. Haraide mari Bamako. Opo zambe sappo e gono nangano. Nyande no ga e juin 2024 do wonno ko be nanga e der soudu. Hari lamu gunno tongi mobo dirigol ma wola inde politiki kaledi ton. Pedo be tumbo dino jettugo leppoje e soudu goddo go. Filanne ko be mite be potto kalamu. Adiji mabbe din yobe hunnudi pedo sappo go be albe nangibe don dun ko no gajwe 2024 haray be bi hande lebbi tati kakaso haray no nyawo be mali be nyawo no be holli honnu wo be newna ni be do sappo go yaltu go be wonta kakene jitti son citawi no dibe be noto A la procura de la República con Maritón, o van a encontrar con apelbo o vaquilaki. En el beso por Godó, ven a estar más acaso. Sengui Mali, en ya hay gana. Ahora hay gana. Ve Mari Botango Lando, más peñan de jet y de sambo. Candidat en con beso por etato. Word beso por ego, es un di medido. En el mendo no. Ancien président non tawa e mabbe. Vice président on fondo do kaleto non tawa e mabbe. Yon andi lando wondo gana on fondo do. O wadji manda di do yal tata fi watu gol manda keso. Hara wate mabbe den. Ko jet i desambro. Ende itande wonden do. Sengi widon. En ya e Nigeria. Hara i dei o kompanyi Coca-Cola. Mo inobe da njarang ko yarete adnon fo hande. U be ni be depansai be finansai ko yata miliar. Dolar. Nigeria di dubi joi sati di do. Be jetta go lobe. Be mo ina piji bui kade di tong. Ende di dubi joi sati do Nigeria. Buo Coca-Cola be depansai miliar goto dolar. Tengwi Nigeria. En ya Senegal. Y no andi Senegal. Ola minyo do hella ka sekurite. Fondo. Ola no kido. Maki sal. Woni ko nanga he chanki we chanki. E vende zel ka mako. Beni non. Ha joni sifaka we bitaka. Kon ola minyo do hella ka sekurite. Aynu gol maki sal e be wondi bem. Fondo maki sal nangira. Heba ko labi ko woni tun fondo wonno don opposant be buy wonno ko wara manifesto nobe milite be do kadi wonno ko muti ko fureji mabbe wonno ko yita wodun do fow himo han sifade ko dum ande modu sengi Senegal en yayi togo harende modu be ne benneta ne tous pa ma constitution modu be re wiunde sadia leydi din ko teddini nayo meme Me fala no wadan de manifestación di Holanga wel tariko ko fondi to ko kono en el gouvernement to ko leombe jabali
penni wo be yana naka wadi gol dum be jonna ka kaydi non nan di be yaltu gol holanga weltare hala no be de mo jobe do wato de be ka societe civile penni lam gun togo ko dole e mbawdi e kon nagu woni wadde togo ton ko be fala wo ko dum don wona e wadede sengi wi togo e ya chad hilo ngandi chad be militer be american yaltina to haray de be wadi hande hito be holli hon dum wo be hota chad kadi woni base militer american be ben be hota chad woni kombo non landi be hotu ko gouvernement chad den on gouvernement chad won do ngon fono do ko ben don landi militer be american be ben wo ko be hotu ka mabbe don chad be mari haaje mabbe sengi mi chad en yayi odde se congo haray de mo jobere be journalist be de se congo be lamini hande goddo president mabbe haray ko kongere mabbe sappa bawo ngoni ko be do hande kombo woni ko be lamini ko mo be nata kamanda wa kamanda kamanda wa kamanda o do dubi noga kanko ni correspondant radio france on de se congo e kadi o golli ka radio television congo ton e dubi hewdi haray ko kanko woni ko lammina o intero kamanda wa kamanda hoore tunis be ben e dese congo ton haɗa kumpita ɗen helle africon en ɗaɓɓay dorde waɗo mi attama joni kokkiɗo kon e kumpita ɗen hella ka yaasi haɗa kumpita ɗen hella ka yaasi en futtura israel haɗa de israel iɓe contini bombugo liban iɗon andi liban ton ɓe waɗi ton capantato e jeɗɗo ɓe warmini ɓe barmini guluujetato e goɗɗum e ɗe balɗe feɗɗuɗe ɗo haray jo ha joni kamɓe liban no ukkodiri iɗon andi liban no bambi palestine ko ɗum woni hornali israel haray tutu israel ko militere ɓe ɗiɗo waɓɓe teni ɓe yi no bugo fureji ɗiɗi palestinien ɓe waraɓe ton kadi ndiyam fureji ɗiɗi militaire ɓe ɗiɗo jeyaɓe israel woni ko nangano bugo ka ndiyam ko ɗum ɓe inni ko hombo andi ko jelo woni ko bugaɗa ndiyam be wiɓe fuɗɗi warde ɓeɗo ɗiɗo ko hande woni ko nanga toujours israel iɗon andino gayme o cour pénal international ɓe waɗanino benjamin netanyahu premier ministre israel on konte ko manda dare kanko e laamiɗon hella ka défense e yoga jeyaɓe ton e tato jeyaɓe palestine ka hamas ɓe ɓen ɓe waɗanno ɓe manda dare e moide men feƴƴuɗo israel hande windaniɓe wo kamɓe ɓe reconisaɓe anda o cour pénal no woda ɓay ɓe tawaka nder ton konko innaɗon ɓe ala haaju e ɗum toujours israel o premier ministre maɓɓe benjamin netanyahu hino manno yugol ton ara ɗo fi o somai kana son jini kono ɓe inni sabu koko fewdi hakkunde israel e palestine sabu koko fewdi hakkunde israel e liban wo o leeta e balɗe ɗiɗi eɓɓore kawa eɓɓuno ɗon addo adde neyorku ɗo sengi wi liban israel min neno en yaha e liban haray liban kamɓe kadi ɓe contini fampagol ɗe dagaje hella israel haray hoorejo esbola on liban o wi dey wo ka bay yi ndiyan harana ko ɗe hoynirakon israel no sikka ɓay waɗi ɗum ɗo liban ton haray ɓe ɗanninaɓe wo ɗum huccata fewtatake ko hande liban ɓuri dartade sengi wi ɗon en yahi france haray de france o premier ministre maɓɓe wonɗo ɗon o wi ɗo e alarore ɗo haray o présenti gouvernement makko on e lanɗo maɓɓe on emmanuel macron buyno no inni koɓe capantato e jeetato e nder ɓen ɗon wano laamiɗo hella ka larme on ɗon ala iwde ɗon o inni ɗo e alarore haray gouvernement on ɓe présentimo sengi france en yahi allemagne haray dey o usine ɗe otoje ɗe ɓennata volkswagen haɗi ɓenni usine on ferma e allemagne ton kono ɓenni woɓe famodiri joni o usine volkswagen allemagne ton
o a la que enfermera. Sin alemán, en Yashin, al decir, con el col de saponello, haremos el puto de el mamá con catanco, está con el col sinton, bueno, tuvimos la pibarimo. Ahora no ambasadera zapomono sino, bebide con gubernman sino a un andimbe, con un buen sabucio de ovara, con un buen sobarana. Sin visin, en ya en Angleterre, ahora de Angleterre, su dibe chapanta tu injeto, uonico uliti hande, uomad ombudi, moudi mudu uoni ezipt, hino dol no be cambe su dibe chapanta tu injeto, con un omaino rovani, con su dibe, uove poti plantande, contro macoitao de omai, ahora cumpite dem, hande que den humbile de l'Angleterre do, si tavi giuti, mi afinike, calaca de pante cuoniga, no ya fini, con bono cubatondo, como si tu modón hablar balde, heba don no dire de balde enfo, carezo socio, si te muy onco de muy, en esa yarodini. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.